nyoni efere goma monoti nenye bayaduma lulare nyoni efere goma monoti nenye bayaduma lulare nyoni efere goma monoti nenye bayaduma musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñayi windere feenjayi ɓatake bindaɗo mawnde joyi bawte hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye wasiya rendo alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yendew ɗum en juule annabi min tedduɗo o cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama en mbi enen kala yo allah waɗene jaam waɗene ɓuural waɗene sutura waɗene ndenka waɗene gilli rentina en woppina en kala ko fati e gañgu ya rabbal wara alhamdulillah kala aljuma eɗen kewi arde yewtere men wasiya rendo taw kadi ko wasiya cariɗo jaƴƴo no fewi alhamdulillah hanki en keeɓi ɓatukuji kewɗi iwde e yogay heeɗiyankoɓe men wonen ɗaɓɓiɓe tonggode men taw koye ɓen wiyaɓe handicapé en ngakkaɓe terɗe woni hen kolliti en ni caɗele ɗe guurdi e société o woni hen kolliti ñiŋoje musɗe ɗe mbiyete konnguɗi musɗi ɗi mbiyete nder galleji he guilay guiƴiraɓe mabɓe guilay gonka mabɓe guilay gurdam mabɓe e musalla ɓerɗe mabɓe hewɓe hen kolliti hen ko heewi ceerno neɗɗo de tagani hoore mum koko taga neɗɗo sinno neɗɗo kala taganno hoore mum hay goto faɗɗata goɗɗo o goto foof ma ƴeŋŋin kanŋe yonna hoore mum fewna hoore mum haɓura goɗɗo o kono nde tawno ko Allah tagi en nde Allah tagi goto men kala famɗinani ɗum teno o wi komi tagi ɓi adama mi honni ɗum hakkude jeeri e waalo mi rokki ɗum ɓernde jiiɗe nande dokkumi ɗum haqille ha serte daaba ko heddi ko ko terɗe tan en kaali hanki mbiɗen heewi biyaɗo ko handicapé taw ko o jogui o galle heewi biyaɗo ko handicapé ko o ñamminta ɓe sagataɓe joguiɓe juuɗe jogui guite jogui koyɗe jogui sembe jogui doole ene piya ŋaylaji ne doga ne gaƴƴo ne garta so wonano o handicapé de ɓe ndentata e o galle alhamdulillah ɗum noon kala tagore Allah teddin yib horsin kala tagore Allah teddin sa wawat teddin accu woto hoynu ɗum woto tooñ ɗum woto jalkid ɗum quelque soit
alfano tagode mum wayi fulɓe mbi mo suwa lumbu hoto jal jooliɗo a gasani jibinde aɗa jala tago wongo aɗa tooña tago wongo aɗa huɗa tago wongo aɗa nefa tago wongo aɗa joofo tago wongo aɗa nefa ɗum aɗa willa ɗum tene ana gasani jibinde ɓiɓɓe ma gasani jibinde tani en gasani jibinde rentade ɓuri safrade tinnodiren e koye men no moƴƴi hoto pamɗinen hay gooto hoto usten hay gooto neɗɗo woto famɗin hay gooto woto ustu hay gooto kala mo pamɗinɗa ko hoorema pamɗinɗa kala mo ustuɗa ko hoorema ustuɗa kala mo mawninɗa ko hoorema mawninɗa kala mo ɓeytuɗa ko hoorema ɓeytuɗa sa jaggi jungo neɗɗo a suuti dow jungo ma faye dow ni wi hamme Ibrahima Sall kalde nanguɗa jungo neɗɗo pawɗa dow jungo ma yaaday dow a nangata jungo neɗɗo mbaɗago dow jungo ma heddo less kalde jungo neɗɗo yeehi dow yaade jungo ma juuɗe mon ɗiɗi fof jiyata dow sa suuti inde neɗɗo a nawi dow inde ma yaada hen sa haali inde neɗɗo dande dow inde ma yaada hen hol mbiɗoni wini ko kaari mo wini o wi ko kaari ko woni kaari manti kaari hande ayi wiyetake leggal manti kaari de wiyete hande ko kaari manti kaari ay kaari mantuɗo kaari o kanko hoore makko inde makko yeehi dow ko woni kaari hande waɗini kaari baɗal moƴƴal ko woni kaari hande waɗini kaari bottari weldi ko woni hande kaari ne haale kaari hande haala belka kono sa haale neɗɗo haala bonka ko woni kaari hande ne haale kaari haala bonka ayi haala bonka ka ustuma saabu kala jiiɗoma yiranma ko haala bon ko woni kaari boni hunuko kaari boni hunuko kaari de so ƴettima tan moƴƴani kaari so huuɗima moƴƴani kaari so yennima moƴƴani kaari so mallima moƴƴani a ustima neɗɗo wonko sikkata ko ɓeydare mum ala ko haasidagal wonta nder haasidagal sahani men ɓernde ma hay sa yiɗi mantude neɗɗo donka ustamo Allah ustuma Allah yiɗa ustowo yimɓe hewɓe nanɗo henna aɓe jogii fayidagal ngal ɓe ponno dañde gandal mabɓe fonno feeñde fof nde tawno ɓerɗe wonko woni nder ɓe jiiɗa hay goto mawna e jeese mabɓe ɓe jiiɗa hay goto ɓeydo e jeese mabɓe ɓe jiiɗa hay goto ande e jeese mabɓe ɓe jiiɗa hay goto mante e jeese mabɓe ɓe jiiɗa hay goto yiye jeese mabɓe walla Allah nuskinaɓe tan ñande kala yiyata ɓe nuska ɓe dañata dente ɓe dañata haalde ɓe dañata yiyede ɓe dañata soynede ɓe dañata hen haydara par ce que holluɓe mawninta haydara mo mawninta haydara heɓata haydara mo umminta haydara yiyantake haydara mo suutata haydara weyantake haydara a timminan neɗɗo tan Allah timminma a timminan neɗɗo tan neɗɗo timminma timmodiron Allah timmina on onon fof jahon dow ɗum tagui fulɓe mbi ɓamtare neɗɗo woni koye juuɗe mum ɓamtare neɗɗo koye jungo jomum ummorto ɓamtare ma koye jungo ma ummorta koye jungo goɗɗo ummorta koye goɗɗo a ɓamtat tan ɓamteɗa a yiɗat tan jiɗeɗa a hormoto tan kormeɗa a ƴellitat tan ƴelliteɗa a suutat tan cuuteɗa ni foti a suurat tan cuureɗa a wawa surtude yimɓe an cuuroɗa a wawa yidde mawnude tawa aɗa famɗina yimɓe a wawa yimoni kala laarmoni kala heptinmoni kala ganda ɓurani hay goto e aduna he hay goto a ɓurani heewi mo cikkuɗa ko an ɓuuri taw kañum ɓurma janggen andude yimɓe banda men janggen andude yimɓe ko adide eɗen pamɗina neɗɗo rendo men noon caɗele en jangata yimɓe jangaten ko dolokaji jangaten ko otoji jangaten ko jondam jangaten ko faaro jangaten ko dental tan joɗigal ne yooɗi jangaten koto faaya en jangata neɗɗo o janggen yimɓe janggen andude neɗɗo guurɗo e nder meɗen kala neɗɗo gonɗo e nder rendo men janggen andudemo sen jangi andudemo ɓeten mo ƴeewen to tolniɗo e gandal to tolni e humpito to tolni e fayidagal dokken mo fayidagal dañen fayidagal o daña fayidagal kono en jangata hay goto koma neɗɗo maayo tan ha gasa heddo fedde seeɗa daro ene haala fayidagal makko
yoroto yimɓe o ko ni wano imin de komin gondi goo fof imin komin jeetamo goo fof min kam mboɗo tumno ko ni o wano min kam mboɗo tumno omo jogii ɗum mboɗo tumno omo wayni allahu akbar aɗa tumno aɗa wayni omo wayni a wittatamo aɗa heptinno elle ko ni o way wittumo rendo ngoni tunwi weeyo ngoni tunwi ɓerɗe ne tunwi gitiɗe ne tumwi eɗen tunwi en jiyata ko poɗɗen yi jiyeten ko en pota yi janggen yimɓe ɓe bitten yimɓe ɓe ganden yimɓe ɓe keɓtinen yimɓe ɓe kono en janggata neɗɗo aɗa wonda e neɗɗo duuɓe kiital tawa janggatamo koma neɗɗo goɗɗo iyo banggueji goɗɗi goɗɗuɗi ara ene haalanma haala makko mbi ijam mbeɗa kaari ko ni wayi walla omo haalanma golwol e jomum o haalanma baɗe jomum o haalanma ɓuure jomum aɗa jooɗi aɗa funngini aɗa futtini jomum guite o liye ngaran bitta jomum mawnina jomum mawna hen teddina jomum teddora hen bitta jomum keɓa hen goɗɗo heɓa hen kono ala koy nde tawno rende men ko rende herƴinago e sifa laarki ki fewani holkin laarki neɗɗo moƴƴo o ko o watta bonɗo neɗɗo bonɗo o watta moƴƴo ndaron rendo ngo tan ndaare kalmi ko kalni jiɗa neɗɗo bonɗo ko o sinkete yonne fewne kalni jiɗa neɗɗo moƴƴo ko o bonnete gila e galleji ɗi noon daña debbo moƴƴo o bonne e galle o bona o wona debbo moƴƴo ñifowo lampaji o wona debbo moƴƴo guddowo robiñaji o wona debbo moƴƴo denowo ration galle o wona debbo moƴƴo pewnowo taaroɗe galle o watte bonɗo o watte kiisɗo o watte cattuɗo o watte hankkadi neɗɗo bahil ɓe mbaɗa haaɓe dokka mo inde ɗe ɓe ganda par ce que enen kaala konnguto ɓe ganda koɗi pirti so neɗɗo woni denowo nguura walla caliɗo bonande ndiyam walla caliɗo bonande kuura walla caliɗo bonande duusuji walla caliɗo bonande photoyaji walla caliɗo bonande matériel galle walla caliɗo bonande e bonande mbattetenmo ko neɗɗo cattuɗo ko neɗɗo ciisɗo men anda kiisɗo wiyete men anda société men o noon mbattirtenmo taw ganduɗa on ko moƴƴo bonande moƴƴani bonnude ndiyam moƴƴani woni yiltoɓe ndiyam teni so robiñ kuppi e nder air goto a singat a jaggat beñuwar ma aɗa faya boyli aɗa ƴeewoya ndiyam boyli janani goɗɗi teni sa ƴoogi on beñuwar addi hay toɓɓere wotere neɗɗo suusa ittude hen so itti hen haɓere mum par ce que ɗum ko an ƴoogue hoorema kono oyo robin kay ciwoɗa hen o so siiwi yo so wanji yo so duppi yo so rufi haaju ma ala par ce que a yoɓani haaju ma ala e makko an joom haaju o walla mo haaju faye dow mum o walla pawaɗo e haaju o walla caliɗo bonande o so ari o uddi o fewni o mofti mbaɗa momo kiisi gañonmo hen kaari kay ne heppa ko yimɓe guddina udda ɓernde bonde o watte neɗɗo bonɗo taw ko neɗɗo moƴƴo ɗo Allah ɗo nela sallam ɗo moƴƴuɓe ɗo yimɓe ɓe jiiɗa bonande ɓe o wona ɗon moƴƴo bonɓe ɓe jiiɗa moƴƴere ɓe mbattamo bonɗo ha yimɓe fof mbaɗamo ko bonɗo neɗɗo bonɗo jiɗɗo bonande galle o watte moƴƴo ene mante ne jaare e dow makko ko rendo men way noon ngo rendo ne duwo mbiya min ko ɓuuri hen heew ko majorité o ɓe ne mbawi duwade mbiya amin holto amin ma fayi e aduna yimɓe ɓe jiiɗa peewal jiiɗa moƴƴere jiiɗa baɗo jittan ko yo borju yo bon ko ari fof yo bon yo borju yo ñalawma o fus janggo so ari cakken juuɗe goto fof futino goɗɗo guite aduna yarata ni l'islam wonani wi na sallam wonani wi na sallam ni en koye sunna e pele moƴƴe wasde bonnude neɗɗo so woni moƴƴo e galle e wuro e fedde ma dañ fedde darinde waɗamo ko bonɗo waɗamo contre ɓe ƴeewa neɗɗo goɗɗo baɗɗomo contre bonɗo ɓe mbaɗa ɗum moƴƴo ɓe manta ɗum ɓe ubba nemamo ko ga ɓe mamta nemayel o to taw e meeɗa wadde nema e aduna nde gandoyten moƴƴo o ko o allahu akbar tawɗo maayi
o haali Abouba ñanden rokkiɗo hen yeru goto histoire goto mo haali ɗo ñanden o wi wuro woto ne woodi omo ƴeewa holma ɓurɗo moƴƴude e wuro ngo yimɓe tato ene wuro ngo oya ko buuse oya ko piyo mburu oya ko patron woni tan ko dow terrasse mum ene ñaama ko weli ne ñaama ne joyɗi jonde mum piyo mburu o ko boulangerie jontaɗo buuse oni ko buuse jontaɗo mo indi mum feeñe wuro ngo boulangerie one piyo mburu one ko jontaɗo indi mum ne feeñe wuro he joom jawdi one ko jontaɗo indi mum feeñi kono rokkata o rokkata kono ko jonta o mahi galle maga feewi mo deeƴi mo waɗi jaam piyo mburu o kala ñoolaɗo e wuro he mo ala ko soodi mburu kanko rokkat ɗum mburu buuse o kala mo ala doole kanko kala nde o hirsi ngaari o yeeyi ndiya ngaari so hirsi o sakko ɓe ngala ɓe heddiyankadi ni ɗum ɓe jooɗi fof manta piyo mburu o duwono ɗum manta buuse o duwono ɗum patron hankadi aɓe ñiŋa ɗum o ko bonɗo daña jawdi mum tan joño bakhil koko gasata ha laaɓa ala ko gasata no ɓe kewi wiide ni ɗum ma gasa laaɓa walla ma wastu daña tan toŋoɗa dow ndeeƴa a yiyata yimɓe a yettata ko yimɓe a rokkata yimɓe a ñamminta yimɓe ɓe bonni inde makko ala kala ko ɓe mbiyanimo woori noon ha waɗi saha goto Allah jeeyi fittandu patron o nde patron o maayi ubba duwana woni hen ni ɓe garani hay jenays Allah min hutademo neɗɗo jeeya jawdi mum kurɗa ɗum kadi dow jawdi mum teni ala ko meɗɗa waɗan ɗum haydara neɗɗo miccotako o nafata o rokkata o wallata yi an holko meɗɗa waɗandemo an holko meɗɗa nafdemo an biyo kaari nafata o an holko nafɗamo ɓay dow ittani tan o rokkuma o nafata teni a meeɗa tenandemo waare leɗɗe a meeɗa waɗandemo haydara a meeɗa rokkudemo haydara teni tan mbiɗa ko kaari nafata par ce que rokkanima te ala ko dokkuɗamo an neɗɗo yo micco hoore mum a wannani kaari hay tus aɗa yenna kaari wona toñangue neɗɗo holko fadata waɗa ni yiilo ɗaɓɓu yetto jomum wonno jettotoɗa e jomum ma jomum yiye so tawi ka poɗɗo daranede ma jomum daranoma sa fotani daranede darano hoorema Allah daranoma ɗum woni ɓural neɗɗo patron maayi ubbama weeti miskineɓe wownoɓe ñamde mburu ngari tawi boulanger o fiyani mburu ɓe payi jeere wownoɓe dañde tew ngari tawi buuse hirsani janggoye mum ari ɓe ngari ɓe keɓani mburu Allahu akbar wownoɓe ƴakkude mburu subaka hani woni yimɓe ne gooti so ƴakkani mburu subaka jarani kafe tan wayata kono mayiraɓe neɗɗo ni Allah min yidde kafe mburu e subaka ha joni wasa wottade yiiɗa kafe mburu dada ɗum kafe mburu gay ɗum kañƴene ala e galle fof moƴƴani yimɓe ƴakkude mburu ɓe ko wayno Mamadou Ibrahima Sow en sa tawi subaka lawne kuufi morso mburu hay sa salmini salmittako jam waali ala woto wi noon ni wawi ene wawi hay yande dow maɗa ni walla jagga dosatal jeygal tan sukka e maɗa ni Allah e mum tan yidde kafe muɗum la ila est ce que wowɓe longtade ɓe longtinteɓe saaha foof jeeyi to buuse tawi buuse hirsani ɗon kam buuse ko woni wonɗe balɗe fof mbaɗi min gueref yon gowno amin hunde hamin gowa natton wadde annen piyo mburo ko woni mbi minen de ceerno haydara min ngala oɗo patron maayɗo subaka foof ko tottanahum sakuji farine yomi fi mi totta miskineɓe Allah ɓe ñaama mburu buuse o ni min ene subaka foof kam tottanahum ngaari yomi hirsu mi waɗa tale mi rokka miskineɓe wuuro ngo ñaama
min haydara mi ala de kanko tan tottanno kam o wi ɗon ko hay goto tin o yiɗa hay goto ha tin minne mi haalanta hay goto ay ni way kala neɗɗo mo waɗananima won jungo makko wongo less ene waɗa baɗe moƴƴe aɗa ñaama hen ñande kala kala neɗɗo mo ñiŋata kaari nafata kaari wallata kaari waɗata wallahi wonɗo jungo makko woni ñande kala ne yettoma tinani kala neɗɗo gonɗo e wuuro mon jogiiɗo mo mbiɗa nafatama aɗa yenna ɗum aɗa huɗa ɗum wallahi wonɗo jungo makko woni ñande kala ne yettoma tinani kala patron mawɗo mo jennata mo kuɗata mbiyata nafata wallata wallahi wonɗo jungo makko woni ñande kala ne yettoma tinani Allah o mon seedi ɗum tagui wiide janggen yimɓe ganden yimɓe janggen yimɓe ganden yimɓe ganden aduna fulɓe wiya ganden ko tati koɓata kono en ganda ko yimɓe jahata janggen yimɓe ganden yimɓe paamen yimɓe ko hunde wawde wallude en e rentinde en e rokkude men hurum diine men e aada men e neɗɗagal men neɗɗo ko neɗɗagal teddinen moni kala dokken moni kala kono kadi wonko teskiɗen e rendo men présentation moƴƴo ko hunde moƴƴere présentation moƴƴo ko hunde moƴƴere neɗɗo sa addi neɗɗo e nokku sa addi neɗɗo e nokku woni ko min mi wiya ar ɗoftam nokku jehen nokku sen jettima nokku waɗam présentation moƴƴo yimɓe ganda holi min ganda valeur am kono gila e début sa andinani yimɓe holi min holi valeur am aɓe jiyam ɓe nanguirta kam valeur am o ɓe teddinta kam ma aroye saaha goto ɓe jeeyi yimɓe woɗɓe ne teddina mbi jaam nde kaari ko ni wayi ikkare nde ko ni foti taw ɓe cikka noon oɗo ko joni faggi ɗum walla ko joni faggiri ɗum walla ko joltiɗo peele escroyagal walla goɗɗum taw ala ko ni kaari o wano ko baɗɗo présenté on waɗani présenté moƴƴo mbaɗa yimɓe présentation moƴƴo présentation moƴƴo koye l'islam jeeya koye farilla jeeya koye sunna jeeya so tawi neɗɗo ari aɗa arte neɗɗo wanmo présentation moƴƴo tawi neɗɗo ko mawni walla ko miñi o mona e galle Allah no rokkimo ko gando e kala sifa gandal ngal o jogui yimɓe gaari wurten o ko mawnam kañum jogui jama o walla o ko mawnam kañum jogui duɗal ngal walla o ko mawnam kankone ko jangguɗo tan ala wat présentation moƴƴo o ko mawnam ko gando ko ɗo o janggi ɗo o rewi ko ɗo o waɗi ni o waɗi ni o waɗi haw heeɓi ɗum haw jottiɗo haw wayni hande o moni ko ceerno kaari woni ɗo ay mawninamo dokkamo inde moƴƴere dokkama présentation moƴƴo on garɗo anda niveau makko anda valeur makko ko ɗum woni neɗɗagal neɗɗo yo valeur mum yaltini neɗɗo ko valeur ɓolo kono mi ara wuuro moon a watta kam présenté janggo jaam so tawi yimɓe fof dokke konnguli ne kaala min mi haalata pourquoi mboɗa haala mi andinaka mi rokkaka valeur mi hollaka yimɓeɓe mi haalata hay so tawi aɗa daɗi wonɓe ɗon ɓe hay so tawi ko joguiɗa ɗon ko woɗɓe ngala ɗum hay tawi ko joguiɗa ko poti naftora ɗum caggal an a waɗaka présenté poɗɗa waɗede o a ala ɗon konngol a ala ɗon konngol mbaɗen présentation moƴƴo e yimɓeɓe kono noon heewi hande ɗo garɗen koko mbimami ko tan yimɓe moƴƴuɓe koɓe mbaɗa bonɓe yimɓe bonɓe ɓe mbaɗa moƴƴuɓe jonon bonɓe ɓe ko ɓen dokkete konnguli kaala ha jalta dinguiral kaala ha ko kaali ko moƴƴani kaala ha ko kaali ko watta ñiŋede wiye pourtant kaari wona ɗon ɓe ko ɓen mbawno fewnir ɗum ɓe dokkaka valeur ɓe dokkaka on valeur ɗum ɗo il faut yimɓeɓe paamin ɗum ganden ɗum batten ɗum men mbawen wuurde gurdam moƴƴam Allah subahana wa taala walla en ɓatake mawɗo debbo goto o wiyan Sar Abdoullahi Sar mboɗo duwonoma mboɗo duwonoma ha timmi laabi tati o wi duwa mo duwanimami o yo Allah rokke kalde larɗa ɓesguma tawaɓe jalda tawaɓe ñamda tawaɓe pijja tawaɓe joddi tawaɓe goni neɗɗo goto
o wi min Allah rokki kam ɓiɓɓe jeenayo ɓe gonno ko 12 ɓiɗɗo ko min jibini ɓe hen 3 jelti aduna guila ne pamɗi heddi ko jeenayo jeegomo ɓe ko worɓe nayo heddiɓe ko rewɓe o wi kono hande somi lelima jamma mi ɗanotako somi jiimi e bottari mi ñamata somi jiimi e hirande mi hirtotako min fo yidde kaccitari mi anci saha mboɗo juula mi wirda mi gayna mi ñaago Allah jomam mbete balɗam ɗe hankadi timmani so balɗam timmi nawam mi foftoyo mi tampi o duwima o duwnim ɓesgu haw tampi holko saabi o wini ngam ɓernde makko musde faade ɓesgu makko ɓesgu ngu heɗakimo ɓesgu ngu nandirani so haari ari ko maɓe kaɓa ha wula ɓe dugda ha wula ɓe ƴettodira ha wula ɓe tikkodira ha wula teno ɓe kaldata o finat tan o jooɗo e dow dindere makko omo jogui kurus makko o so fini salminta oya oya so fini salminta oya oya so fini ɗurno oya goto foof wooɓa kafe mum ya haaju mum salminta goɗɗo ala e goɗɗo haaju o wi hirande ɓe natti hirtudade bottare ɓe jooɗo ɓe ñaama ɓe gandi taw goto suurani hay konngol goto fof ko banggue mum hay memde jungo goɗɗo memata juuɗe mabɓe lombodirta calmodirta hay so ɓe jooɗima goto fof sene haala goɗɗo sene jaaboyto ko haala goɗɗo jaabata ko haala goɗɗo hay so tawi woni ko kangaɗo so ari nder galle mabɓe ene andi ɓe beldani o wi ɗum no muusimo o noddi ɓesgu makko wiɓe komin jibini on min e bammon on jiiɗi min mbaduno min e bammon komin neɗɗo goto ko jibinɗon ko on meeɗa yiide dugdumi e bammon ko jibinɗon ko on meeɗa yiide bammon dugde e am ko jibinɗon ko on meeɗa yiide tikkanmi bammon ko jibinɗon ko on meeɗa yiide bammon tikkanimi ko jibinɗon ko on meeɗa yiide min e bammon min luurodiri hay qaɗɗu tene bammon ne jogui ɓe jiidi baaba ɓe jiidi yumma ɓe jiidi nanɗo hen kono jiyani ɓe tikkodiri jiɗon koɓe beldi hawa maayi ha bammon maayi ɗum de mi anda to ittuɗon ɗum ɗum de mi anda to guittuɗon ɗum banda men ɓe kaldata so ɓe kaldi ko haare sahaɓe ndudodira ha goto fof jaasi sahaɓe ndudodira ha goto fof laaɓi sahaɓe ndudodira ha sukaɓe naata hen reeɓi ha sukaɓe tikkodiri reeɓi ha goto foof ko bamum wonani wona goɗɗo o yettima e nokku hayso oya dawi ene lappoya maaro walla ne remoya ɓeega sukaɓe ɗoftata ɗum banda men yimiraɗo wi mboɗo heɗama ñande kala noon kono ɗum ɗo ne muusimi mi haɗimi jaam mi haɗimi ñamde mi haɗimi yarde mi haɗimi ɗanade hande sagam yimi accuɓe mi maaya mi yalta e maɓɓe ha laaɓa mi yalta aduna ha laaɓa mi woppa ɓe ha laaɓa mi yejjita ɓe ha laaɓa wallahi koni o wi yo aljuma o wiyande sago makko tan ko yo maayi o yejjita omo jogui ɓiɓɓe ha laaɓa saabu o haale sunde o haale feeñje o noddi almami o noddi joom wuuro o noddi sehilaɓe babiraɗo o noddi sehilaɓe makko jooɗima kaali ha tampi rewɓe ɓe kadi kaldata rewɓe kam ne mbadda saaha nafigaga sene kalda kono ko rewɓe ɓe goni caggal nde gutta ɓe ko adinde rewɓe ne gara aɓe beldi hayso wona ha wuuro kono ko ɓen gari ko ɓuuri dajjitade banda men hande noon mi haalti mbimi ɓingu babago wonti jaam ɓindu babago wonti lati ɓingu babago wonti neema
ɓingu babagu wonti moƴƴere, ɓingu babagu wonti yurmede, ɓingu babagu wonti toɓo addungo baade jaam e kisale ɓural. ɓingu babagu hande eggi wonti ɓingu yummagu e babagu, hande ko mawniraɗo miñiraɗo jiidumo e baba battodirta haqqillaji. pourquoi mawnomo dañi ɗum, pourquoi ko miñamo dañi ɗum, pourquoi ko mawnomo tan, pourquoi a rewata e mawne, a sowata mawne. sowore ko hunde wande fayida, a sowata mawne, a rewata e mawne. mawniraɗo heptinta miñiraɗo, kañumne yiyata miñiraɗo. ɓurɗo hen jurum kala taw goɗɗo ko jorɗo ɓernde. so mawniraɗo jogui jurum taw miñiraɗo ko jorɗo ɓernde, so miñiraɗo jogui jurum taw mawniraɗo kañum wondaka. hande jiiduɓe yima baba ko ɗo ɓingu babago hande ɓurgu bonde woni ko ɓe tan hande ɓuuri aybodirde, ɓuuri bonodirde, ɓuuri sertude, ɓuuri habde, ɓuuri wasde jogodirde haaju, ɓuuri ronkodirde wurdude. joɓen gurdata moni kala ne faggi goɗɗo mo ene fewjana ɗum tene mbawno faggodira ɓe pewjidira. ɓe gona neɗɗo goto ɓamta galle mabɓe, ɓamta ɓesguji mabɓe, ɓe jiida, ɓe jaada, ɓe jiide, ɓe nande, ɓe coynide, ɓe gola faaro. kono hande jiiduɓe yima baba hande mbawdira ɓe mbaɗi ko pelle pelle, ɓe gonda ɓe gonda ɓe gonda ɓe mbawdira e ɓe ɓe mbawdira e ɓe. pourtant soɓe gooni haɓɓere wotere kala koɓe gumani ɓe jinga. ɗum ɗo henna banda men fayani to jaam. ten hande kala larɗa e galleji ko ɗum woni toon, kala galle mo larɗa ko ɗum woni ɗon. ko fonno rewodirde moƴƴe feewa ko so rewodirani no foti wawde rewirde ni, fewani no foti wawde fewirde ni, tene enen aadaji men ko hoddude, aadaji men ko rewodirde, aadaji men ko ɗoftodirde, aadaji men ko jiidude e hormodirde. moni kala ittana mawɗo o gueɗal, miñiraɗo ittane gueɗal, rewɓe men, ɓiɓɓe men, barme men, gurdam men, galle men gonen ɗo, garɗo kala heeƴe men so yeehi keddoɗen. kono hande jiiduɓe baba gadima sertude luure bonɗe, luure bonɗe e fitinaji bonɗi ɗi ganduɗa ɗi ngala dalil, e biyoje bonɗe, e tuumamuyaji bonɗi, mbaɗa e ɓernde ma tuuma fo ko iyaji ɓoli, ko l'intelligence artificielle, ko miijoji, ko masination ngaji. ɓe masina miñam yiɗa, mawnam yiɗa kam, o yi tan ko bonam, o meeɗa yiddemi. en calniɗo henna mawɗo men Bocar Hamadoune Farana, jinnaɗo tedduɗo, korsuɗo, haaliyanke joom gandal. e nder haalaji makko kanko heewi wiide hande jiiduɓe yumma e baaba walla jiiduɓe baaba, hen goto kala ne yiɗani goɗɗo bone. hayso goto sagginani welto, o sagginani hande sagginta, min neɗɗo yawata komi, min sa yeyimami tan sagginta. beltoɗa hen, beltoɗa hen mawne sagginani, beltoɗa miñe sagginani. subhanallah. beltoɗa hande o dañi probléme, beltoɗa hande sa yeehi Afrique central, onon wonɓe Afrique central ɓe oɗon gandi kalami go lene afo ko afo tan. so yiiɗi o wona jaraw sangara, so yi wona mo ala haydara, so yi wona oñiɗo, so rokkede konngol ari kanko rokkete konngol, so batu joɗima kanko rokkete konngol, so famille dañi caɗele yimɓe joɗima kanko rokkete konngol. hayso ala haydara, so batune waɗe ko galle makko basde. so ɓe jogui programme yangue walla jeenaysi ko wawi wonde kala, ko kanko woni afo, ko kanko ardinte kala. so yiiɗi o wasa wonde haydara, so yiiɗi o wasa jogade haydara, so yiiɗi o wona mandi kat taw ko jarowo tan o wokkitta. kadi ɓe guittanamo hen gueɗal,
kadi ɓe keɗomo hen kadi wiyete ko garawo haali gasi mo jogui sehlam goto wiye ko Émeric Cédric Émeric o sande kanko woni maire wuuro wiyetego Mounana joom suudu makko ari ha Sénégal yiidemi yiide galle o ko musidɗo no feewi kanko Cédric o mo jogui mawniko mawniraɗo o ɓe gona julɓe noon kono mawniraɗo so diidi diidol yo ɓennata o ɓennata teni kanko jogui foof kanko Allah udditi kanko sodanta mawniraɗo oto kanko jogui miñi ɓiɓɓe mawniraɗo ko feccere gurdam mawniraɗo kanko jogui saaha joom suudu makko suuma an udditi guite jiiya ko mawni waɗata ko woto haalnam ɗum woto haaltanam ɗum woto haaltanam ɗum wallahi lazim mi yiiɗa yiide defo mawnam min babam ne heewide kala saa ɓiɗɗo jogorɗo malkiseede ko jiyowo defo jinnaɓe mum ɓiɗɗo jogorɗo malkiseede o ko jiyowo defo jinnaɓe kala ɓiɗɗo mo salaki wattude yiide defo yummum walla defo bamum baba an ko ni mbaɗa nene an ko ni mbaɗa joni malkiseɗa saabu gonɗa koye manque de mo respect e kala miñiraɗo woppani yiide defo mawnum c'est fini joni jaɓɓamo saabu so tawi jinnaɓe godan kanko woni jinnaɗo maɗa kala almudo woppani yiide defo ceerno mum joni bonniɗoɗa saabu nil est parfaite hay goto timmani neɗɗo pop ne waɗi défaut salo yiide défaut neɗɗo o yi ko jiɗɗamo walla ko poɗɗa ɗoftademo walla ko poɗɗa rewde makko ndewamo so wona to yomo nannuma e gueɗe ha karmuɗe walla ɗe pewani walla dokkajema probléme caloɗa neɗɗo ma daña ko jaaɓi hono no neɗɗo salorto ni tinnoɗen no moƴƴi banda men tinnoɗen e enɗam men tinnoɗen e jeedigal men tinnoɗen e koye men tinnoɗen e moƴƴinɓe moƴƴuɓe ɓe bonɓe ɓe mbahlen mbatten ɓe moƴƴuɓe goppen bonnude moƴƴuɓe ɓe pewnen bonɓe ɓe goppen ɗum hande ko bonɓe ɓolɓe ko ɓuuri hewde gardina bonnoɓe so jeehi ñingen ɓen kaari kayri ɗo bonni ha boni ko onon mbaɗi noon ko onon dokki bonɗo fayida e dow moƴƴo keptinen moƴƴuɓe ɓe keptinen nunɗuɓe keptinen walloɓe ɓe keptinen dariɓe ne pewna ɓe Allah walla en banda men so buuɗalirme nde feeri feeñi fe jeyɓatake mbiɗi haalano moon balla laaɓa mon reedu hande hewɓe ne jogui dogam site ɓe ne jogui diabète jeyɗo sababu nokkuji imite gonoji e nder ɓandu neɗɗo ko wayno peɗolon tokoson gon to gonarto walla to ñaale ɗe gonarto tawane ɓorto ɓortanɗe musde ha waɗa hendu walla goɗɗum oɗo pomade mo kalmi on mo kalmiɗo hen noon son jokkodiri am mami jokkodirane jomum kalɗo joomum wawi serani haydara teno ko pomatal tan tokosal serani kalɗo joom wawi wadde so waɗi kalɗo joom wawi wonde sa heeɓi sa hutorima ɗum tan a dañat hen jaam a dañat hen jaam de alhamdulillah minne kalɗo jaam woni ko ɗon gonmi kalɗo yidde woni ko ɗon gonmi kalɗo jaam woni ko ɗon gonmi kalɗo yidde woni ko ɗon gonmi kalɗo bone woni mi ala ɗon kalɗo yidde wonani mi ala ɗon kalɗo aybodirde woni mi wonata ɗon kalɗo kadi min neɗɗo saɗiɗi tan gurden haalnam e neɗɗo haala moƴƴa kono kaari ko bonɗo en certi kaari ko bonɗo mimi yiyani ɗum mi yiyata ɗum kono rendo men ko ɓuuri hewde kaari ko bonɗo tan an nanga kaari ko bonɗo kaari ko caga nanga kaari ko caga kaari ko beebɗo nanga kaari ko beebɗo kaari ko bandi nanga kaari ko bandi tawana yiyani a yiyani nanga ɗum an ceerno ƴewto hoorema wiye kaari ko moƴƴo tan nana tan mbiyaɗa ñaago kaari ala wona no haqqille yarata kaari ko dokko tan mi min fat mi ñaagomo ala banda men perten pinen Allah walla en so buuɗalirme nde feeri feeñi fen jeyɓatake musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla ɗen yontere fande so haaji jomiraɗo en dañata arde kono musidɗo men Haali Abama are jewte he inchallah kala ko daña ɗum dañira ko gabi Muhammad Rasulullah e fere goma